assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal nde jettuɗen alden juule Mouhamadou Toubadou ɓurɗo windere en jetti jinnamen en juurima papa men wasile men Nouroudine Hammadou Aliou en dewre makko en juurima ɗon dennagal seeɗa ɓe furnankoɓe en jetti Allah kadi nde Allah hokki en hande kadi cellal hokki en poftal ha mbawɗen arde joɗanade bandiraɓe émission meɗen pattam momen mo kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha taw ko émission modéar taw ko ɓinguel moon bandiraguel moon dowdi bagiraguel moɗon kewniɗo wiide e kala saaha Sali Dia debbo mo Agnam liduɓe lidu bano huuɗe sippa tore ɓe sippata jamdi walla mbiyen debbo mo Agnam walla debbo mo Bosey walla debbo mo Fouta kala heewi waɗan ɗon hande kadi en garti ɗo e bismaɗo kadi bandiraɗo gorko ɓiɗɗo fulɓe ɓiɗɗo mo Mauritanie ɓiɗɗo mo Sénégal nde tawno ɗen kewi wiide maayo wona keerol gummiɗo to ha makson ari ɗo hande kadi yillade meɗen taw ko bandiraɗo gorko kadi sehil kadi gordade guila hanki taw haɗara en eɗen bismi ɗum ɗo ene wiya tapasi bisimilla ma ko meɗen noddonade eyyi assalamu aleykum bandiraɓe wa sallallahu ala nabil karim caggal yitude Allah julde nelaɗo ko nene babuni jinnaɓe men e calmini hohoɓe diine e aada e calmini kadi dendagal kala jiɗɗo tafasi towawde aduna foof mi salminiɓe mi juurimoɓe Sali Dia kadi mi seltanimama mi salminimama no fewi Allah jarama a jarama seydi Sy min calminimama min juurimama min beltanimama caggal nde min bisminaɗo e plateau men modéar emin gandi Tapasi ko ɓiɗɗo Mauritanie min mbawi andude hoto Tapasi jeeya e nder Mauritanie eyyi Tapasi ene jeeya e nder Mauritanie nokkude wiye Thienel Halaybe Lambe jiggoɓe koye diwan Bogué kono noon mowna ko to e Nouakchott ko toon mowna ko toon carriére foof waɗa eyyi ko noon machallah wadde ko wiyete ko neɗɗo ene jibine to mawnani kadi ene jeeya to jibinaka ko Thienel woni iwdima kono mawnuɗa ko Nouakchott emin mbawi andude honde Tapasi naati musique holko nani Tapasi e musique eyyi Sali min nananmi musique ene wayno ko de 2008 2009 ko nde tigui battumi natte bundi nalankagal eyyi kadi nande musique noon wona mbe taw ɗum nene wona mbe taw ɗum baba musique ko ƴiyamam tan mi fin tawi ƴiyamam mi yiɗi ɗum haali woni ko hande brise haali woni hande to jatimi e nalankagal machallah seydi Sy wadde noon mbaɗana en premier morceau ma tawno bandiraɓe gandirma ko toon banggue woni ko kewɗen wiide ko musique ngo tufam ɓerde garten inchallah e carriére Tapasi poɗɗo jarede no so ɓenni honmo ponmi yimde koyne poɗɗo jarede no so ɓenni honmo ponmi yimde ko baba nene layi lalla jewmi ala jobima nenam korsa haɗi nene yiide jurum haɗi baba fahamde ay koɗi nene yiide jurum haɗi baba fahamde nene layi lalla jewmi ajobima nene ana wawa dañde teddugal to ɓernde wellani hakkillede jani ana wawa dañde teddugal to ɓernde wellani hakkillede nene layi lalla jewmi ala jobima nenam mi yimmaye mi yimma nene yo nene mala nene hay Sali jaawi noon nene holmo weɗani hay Sali jaawi noon nene holmo weɗa ene layi lalla jewmi ala jobima nenam
yonta hande yonta ndey jurmoɗen tedinen jinnat naɓe meɗen jinna koyre so yanema gañoda sa yanemu gañoda layilayi ana wawa dañde teddugal to bernde bellani hande de jaari anene layilayilalla jewmi ala jobdima machallah tafasi o natirɗa ɗo yeewi machallah mboɗa andi kadi pulagu mo weltima wadde noon eɗen gandi jendiyankoɓe ko kadi ma jiɗen kowni men en calmini ɗon bandiraɗo gorko Daouda Moussa Dia e tawno mo yettani sababu yettani Allah ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia en calmini ɗon directeur général Kawba Samba Diop eɗen gandi kamɓe fof mo beltoy ɗum ɗo wadde noon en calmini dendagal tesɗe pindi e kewɗen wiide ni so tawi muyno walla yantaɗo ami ha gamdi yoɗi yo ande tigui ko yimiraɗo jagge balaɓe ɗe wadde noon ɗo piiri ɗum ko Allah reeɗi yankoɓe piidi gila wonɓe ɗo leydi ndi ha on caggal leydi kam fo ɓe calminaɓe juuraɓe ɗe yettimiraɗo tafasi caggal e naɗa e musique 2008 paari joni no fo ɗen gandi hande milieu waɗi satiri ha ɓurti par ce que yimiyankoɓe kewi kadi noyi jarano Sadia nalakagal musika ko fuf nalakagal e bari bari ande tan de wan hala do man dasata o tifkiti ken fotanya en no cede fotanya en nalakagal ko holla ma jango jango no bawita buji nanda ko bawta rewde en woni cedele ha heewi kadi men kadi cede kadi be wawi woni cede be kadi ala cede woni cede to kala do anda kala do anda hedde mo ide man ne hen tan ko Allah fiti woni kadi ala cede be cede o budi nalakagal ko jindi gasata o difi dum kala dum way addor mo muñ dum asim de tono ko leñu lammi umri ay wona be mummo ndawa mo fof be pinen tawa be bureauji be pinde be gafuji be pinde tawa be so pin han be peke gitul yamen hono hollu pinde fof so ko wona de ngol min jeewi jaw ko witna de ngol min jeewi be kar ko naati de ngol pinde fof so tawi ma ha tafade bidi bidi yen ngol ko ngol tafawi ko wini wala wini non nala kaka ina wi le bari dikete jada ko tawno aduna fof mekkal ngal ba neɗɗo wawi wadde fofe fof maɗa hen caɗele maɗa hen ko weeli ɗum kono kadi eɗen gandi nanankagal hay so adunani men mbiɗum ma addana yimɓe kadi tawno mo heewi yiɗi so yimɓe joguen jiiɗo jawdi ya jiiloɗa yimɓe e tawno ko yimɓe gaddantuma ko jawdi wawa wallahi eɗen mbawi andude tafasi beele o heeɓi yaltinde album walla o so heɓani gila nde en faade joni eyi album kam mi heɓani yaltinde album ɓe tawno wonko adi album album kadi saɗa yaltini album yatto kadi visibilité yatto kadi jogui promotion kono noon min jeewi maquette aji min jogui pas mal de maquette min jogui maquette aji woni maquette min mbaɗi mi aristude studio min caari aduna wona yaade o foti maquette aji puɗiɗa wadde 2000 mbeɗi yaare ɗo joni pour l'instant mbeɗi yaara hedde mi yarama mbeɗi yaara hedde 6 maquette so maquette ɓenira noon album faya taw gon kadi si maquette timi album walla timi album sali mi jogui ko ɓuuri album billahi wallahi répertoire am jogui ɗum hedde tan wottorta rewata ne wottorta hande yonta kono kam amin projet kadi aussi e album ya Allah newno seydi si wadde gartama bandiraɓe e morceau inchallah wadde nden hoɗede fetti feri nde tawno ko morceau ganduɗa ko yimɓe sehilaɓe Udere fetti ndimi fetti feri ilo jamal nane yibambe nde tawno odon belimde waru Allah jaden sare mamma hayo la ilaha illallah hodere fetti sali
bimi feti feri wallahi ndeysaan hini yilo jamman nane yibambe ey nde tawno ade weli yimde waru Allah jadam sare mamma ayo lay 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 mi yimma alayo mi yimto hande mi yimma yibe seynab mi yimma yibe tafasi ayo layla ima ye bëgge dogi jeri mole walo cide jeri cene nder walo lappitude lawel babaɓe mi yimma mi yimto salija mi yimma noon leñol leñol leñolam yayo yibe leñol ayo ha mi yimma funeram yiya kum sati amaye staf tafa amima nde wonno oɗon beeli yimde waru Allah jadan sare mamma Allah yo jom hande mimma telefulde piditi mimi piditi be ayo Sénégal e Mauritanie bimi jillam koy wele Sénégal mbele tan toro du salija de tawno ade welimde war walla jadan sare mamma bimi toro tan aslan kullo bimi toro do tan aslan kullo de wonno ade welimde war walla jaden anyam yayo parce que lépp dafa mi ko yi salmi ayo baby silabi we stop the fasi mi ma azza dalila alisi bat mi ma susbe gonga non mi ma fete be baba bayduma de wonno ade welimde waru ala jaden sare mamma ndeysaan machallah weli yurminima naati tigui ɓerɗe tapasi nder haala ma mbiɗa murtane Sénégal so tawi wiya murtane Sénégal tan eɗen gandira ko maayo ala keerol kadi kamɓe murtane naaɓe amuto hande murtane ari ɗo e Sénégal e lamorgo leydi Dakar e lamorgo leydi Sénégal en mbawi andude holko woni jillu tafasiɗo e Dakar eyyi jillu tafasiɗo e Dakar ko wetare mawde ko kadi ko gartam mawɗam nde tawno mbima min Sénégal e Mauritanie fof ko gotum ko Dakar Sénégal ko taw kono alay sago jettegal bandiraɓe ɓe gaani jino ɗen ɓe ayi min gari ɗo hannde min tawni e Salija wonko ɓeydi jillam ɗo noon e ɗo e Sénégal won fandar min jogui inchallah to e Mauritanie Nouakchott le 8 janvier inchallah mbiɗen noddi programme moɗo kadi mbeɗa wawi wide ko événement moɗo to yan ɗo nde tawno ko premiére fois concert Tafassi e nder Nouakchott ami noddi dendagal
fan suite tafasi kala to mbawi partout dans le monde eɓe nodda kewal yoɓe ngar ɗum tagni hande arde ɗo e Pidi TV nde tawno ko fulɓe woni ko jeeɓata ko nde tawno ko fulɓe nana ɗum mi addi min ɗo hande pour yettinde oɗo kabaru yettinde dendagal bandiraɓe fof 8 janvier inchallah en calmini ɗo au passage Amassi en calmini on kadi Aljuma Diop nde to hono ko perengaji mbiɗa jogui ɗo kadi Aliou Thioub mbiɗa teddinira on jamma inchallah Sadi Dia kadi teddinira jamma yalla hokki en hawrude hen dendagal bandiraɓe julɓe wadde tapasi gaddana meɗen 3e mois soɗen gandi ko hedde hojomaji ɗi ko heewani garadi inchallah guddeni yettande ha saabu woni hene yimɓe eɓe jawiɓe ngal woni hene yimɓe eɓe jawiɓe ngal ɓe jawiɓe ngala jejjir ko Allah woni doko pardo woni bawɗo baɗo ngare goppen dañatajo wasa bandino ha hoore ma ko jimi nañi kam aɗa yiya ɓe ngalla dole godani wurɓe en dimmakum ine yurmini ay duniya ko jeeri tuli jeeren ɓeɗi ko tan duniya ko weedu jeeri tuli jeeren ɓeɗi ko tan tuli jeeren ɓeɗi ko tan daña hande ndimi mbasa jam daña hande ndimi mbasa jango koye maale duniya aɗa yiya ɓe ngalla dole godani wurɓe e ndimmako ina yurmini This is nation. Ngare goppen dañata jo ay dañata jo e wasa bandino yalla dandam danduma yalla dandam danduma yalla dandam danduma yalla dandam dande yalla dandam dande aɗa yiya ɓe ngalla dole godani wurɓe e ndimmako ina yurmini salija duniya ko mere tinodiren e koye meɗen mbalodiren ɓe dawaɓe sembe do folɓe ayo ngare goppen dañata jo e wasa bandino haora me jamman ko jimi ñañi kam ayo machallah aɗa andi woni ko fewi wiide ko jumol so tawi wajaki no findinanimo tan firtani haydara so tawi min tani jumol ngol mbiɗa ko daña taƴo wasa ɓaɗo wadde firtu ɗum ko dañowo tan woɗɗo yimɓeɓe walla taƴo kala ɗumnoɗo ɗum wallay fota wonde nde tawno neɗɗo so tawi a wurde bande ne basal sa dañi kadi joguinoɗa hanki ɓe tigui foti tinde dañama kadi pour ɓurde wattade ɗumen e wadde noon eɗen mbiya machallah ndi fayida kadi bandiraɓe fof beltima kono neɗen gandi ko dokkonoɗon hojomaji kuuɓi hol konngol ma nigo tafasi eyi bandiraɓe sehilaɓe muno mbimni e rendaɓe gurdam Allah jarama on jarama kadi amin beltano leñol ngol foof nde tawno leñol ngol machallah ene jaggue tigui tine na guineyakoɓe titine nalankoɓe men kadi sali leñol wallahi leñol no walla tigui
leñol wonde heddo an nalanke o holko balla hoore ma balla hoore ma c'est ça balla hoore ma leñol yima sa walli hoore ma tan so leñol yere kono mbawa wiide leñol wala leñol gongo mais wallu hoore ma kono noon ambi kadi leñol ngol kadi noon yoɓe ƴeew kadi niveau temps ji hannde aɓen ɗo ko kamɓe jogii ɗum en calminiɓe kamɓe kala en calmini bandiraɓe fof beltinima ɓe eɗen mbiyaɓe kala ko feewi yewtere nde guel fuɗɗode ha e woftorde ko Allah subahanahu wa taala o kadi hay koto ngakki hen kadi ko enen kono wonano ko ɓuuren men eɗen dokka bandiraɓe kadi rendez-vous goɗɗo kadi inchallah émission meɗen goɗɗo moɗɗo yaara walla taw koye debbo africa taw ko ɓinguel moɗon baɗiraguel mon kadi jaa debbo to ɗiɗi ban buuɗi sippatore ɗe sippata jaam ɗi waɗata toon Allah jarama on jarama jam dow jam less jamɗo hakkude o e jam boltan duumanin mi woodi noon mi waati haadi firtataat ko piɓataadi billaadi to mbaɗa yarpogiɗe lam sellin haala maagiɗo gona aadiyanke ko sellin haala maagiɗo gona aadiyanke aadi noon koko weddimo teddimo noon jaɓata yawa mbele wela welti mbele wonde silabam mbele wela mbele welti mbele yaade yibbam hayyoya mbele yima yibbam be so sali jasonodi wallay koye minoto so sali jasonodi wallay koye minoto so pidi tv nodi wallay koye minoto mi wondi noon mi waati adi firtetak ko fimatadi billaji to mbaɗa yaade poogiɗe lam mi sellin haala maagiɗo gona aadiyanke ko sellin haala maagiɗo gona aadiyanke adi noon koko goldimo dedimo noon jabata mbelima yo wuro takkigue dande mayoy miyima cenen haalay bellaneji gooɓe mbelima yayo nennoyam ya so yi bappulo jeeri mbele wela mbele welti mbele wonde seylabam mbele wela mbele welti mbele yaade yibbam mbele wela mbele welti mbele yaade seylabam mbele wela mbele welti mbele yaade yibbam